Théophile Bongoro, hooreejo fedde politik PRET tawaande e ɗe wote, holliti ana weltori no golleeji ɗi njaari kañum e jaltuɗi ɗi. Omo yeli fuɗɗugol golle ɓe sarɗiyankooɓe heyɓe no yaawiri ngam timminde ngu laamu hakkundewu. Neɗɗo no waawi salaade njaltudi ndi, kono miɗo sikki e miijo am en ɓuri ɗo qiimaɗen ɗo. En padi ɓayyino suudu doosgal leydi ngal, kono kadi wuurde nguurndam républicain, huunde ko ngannduɗaa eɗen mbaasi ɗum gila e hitaande 2021, caggal maayde mo ngannduɗaa ko hooreejo leydi kiiɗɗo Idriss Déby Itno. Ko waɗi ko wona wote ko yeɗugol darɗe depiteeɓe hakkunde maɓɓe. Ɗum ko konngi Max Kemkoy, hooreejo fedde dawro UDP. Jonkol ngol GCAP, dental pelle politik lunndiiɗo ngo suɓo. E wii makko, ɓe anniyi waɗude parlement e dow laawi ngam sakkaade golle ɓe depiteeɓe. Pour nous, il n'y avait pas eu résultat. Minen noon, e yiyannde amen, jaltuɗi alaa, sabu ko yuɓɓinɗo woote haalata ko faati njaltuɗi. Woote ɗe ko famɗi fof ɗiɗo e nder 10 Cadnaaɓe njalti wootoyi. Ɗum wonaa woote. Awa, en jokkondiray e jeewte mbeddaaji, e parlement mbeddaaji walla e dow laawi ngam dartaade ɗen juɓɓule walla ɗi cuuɗi ɗi ngona lawɗuɗi. Anndinde jaltuɗi timmuɗi e ɗe wote ana dooma e balɗe garooje ɗe ɓe sarɗiyankooɓe ana kaani fuɗɗude golle e lewru nayaɓuru warorndu.